Assalamu aleykum. Haray mi hewrike on fop lalandi si tawi ɗo e jam. Allah taw haray ɗo jam. Si ko min wonno ɓengu Habib Marwan Camara. Hara no ko min wonno ɓengu Habib Marwan Camara. Hara ko min wonno Mariam. Mi fewtayno e Allah. Won ɗon dow, ɓay naaka nder leydi woni, ko dow Allah woni. Yamirɗo en si tawi en sattirama, en fewti e makko toroɗen mo. Allah mo tooñata on, Allah yamirɗo en si tawi si en waɗama, en waawali yaafaade, en waawata yottaade, en alaa doole ko yottoro, en fewti e makko toroɗen mo. Mi fewtayno e Allah, mi toro Allah e hoore Mamadi Doumbouya, e hoore Ousmane Gawal. Ko ko ɓe woni waɗde ɗo e hoore ndi leydi. Artay haa ley koyɗe mooɗon. Artay haa ley koyɗe mooɗon. Hiɗon ƴetti ɓiɓɓe mon men, hiɗon waɗi ɓe kaŋŋe e jaaman. Hiɗon nangi baaba woɓɓe. Hiɗon nangi ɓiɓɓe woɓɓe. Viike jama on no suti ndi kuddi ɗo, almaamiiɓe e imaamuɓe, moɓɓaaɓe, intellectuel ɓe leydi ndi. Hino jooɗi no suti ndi kuddi ɗo no yaade hoore ɓiɓɓe leydi ndi. Hiɓe fanki ɗum ɗo, a sikkata ko jannguɓe. A sikkata en alaa moɓɓaaɓe jannguɓe ka leydi meɗen, wonɓe waajaade. Ɓe waajike wo fii dewle. Ɓe waajike wo fii yaho boîte. Ɓe waajike wo fii diaspora. Mais jamais ɓe fewta e laamu ngu ɓe yeeto ɓe goonga. Si ko mi wonno ɓengu Habib Marwan Camara, harano hannde ko mi wonno place makko. Mi fewtayno e Allah. Mi fewtayno e Allah. Jemma, mi laɓɓina ɓernde nde, mi toro Allah e hoore ɓe. Parce que ɓee ɗo, ɓe ciwlorike laamu ngun pinka 5 septembre 2021. Ɓe faaminani jama on fop ko justice ɓe ari waɗugol. En suti l'injustice on ɗo yaade hoore jama on. Mamadi Doumbouya, o niisay kala ko ko woni waɗde ka hoore leydi men ɗo. Mamadi ko mercenaire jo français. Mamadi o serva on France. Ɗum yo jama lakkino, ɗum naa ko suuɗete non. Et tous les moyens seront utilisés pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya. Ɗum non, yonu kanda ɗum. Hannde, Mamadi Doumbouya, si tawi piiji goo waɗete hannde, ko ma nene mum Mamadi Doumbouya yeetoɓe. Ko ma Aïssa Doumbouya, la sœur de Mamadi Doumbouya, ko ma ɓen signa jonna accord si Mamadi Doumbouya waɗa goɗɗum ɗo hannde. Ko ɓen tawa e bonnugol leydi ndi. Ko ɓen tawa e bonnugol leydi ndi. Hannde ɗo Gawal, an a jooɗike ɗo, a woni sabu Habib Marwan Camara nange. Ko ɗum si mi yi Ceerno Mamadou e yaadiiɓe maɓɓe goo to noyna dingira e fof ko famille. Ma Kankan fof, ma Labbi fof, ma Mamou fof, ma Koyin fof ko famille. C'est-à-dire hara meɗen faala Allah walla on. Hara en fottaali hay nokku. Parce que hiɗon anndi pasay ko non ko waɗde ko yimɓe bonɓe. Allah no ukki bonki e nder, bonki wonki e nder Mamadi Doumbouya. Hannde hay moƴƴuɓe ɓen no maapi, naala fere yimɓe no jooɗi seeɗa hino pina Guinée, woste hara Guinée alaa hakkille. Min miɗo humpa, kono non ɓe innay kadi Guinée jon ko heɓi, kala yimɓe no fotirta o, no wa'iri o, ko non Allah okkirta ɓe lanɗo kadi. Si ko moƴƴuɓe, Allah okkay ɓe lanɗo kelɗo. Si ko bonɓe kadi, Allah ko non kadi okkirta ɓe. Na meri jama o hannde, ɓe ronki ko ɓe ñaama, hiɓe ronki hay laawi ko ɓe motooji maɓɓe ɗi rewa, naala fere otooji maɓɓe. Hiɓe ronki réseau, hiɓe ronki médiaji no ferma, hiɓe no nangirede ban wo ban. Onon ko honno waawirton jooɗaade, accon falimawal ngal ka yitere mooɗon ɗo, ma bantay kin ka yitere mon, sutoɗon leeɓol ngol ka gite goɗɗo ton? Mamadi warɗo ari ko laamu. Mamadi Doumbouya, o yeggiti le bilan, le drame inqualifiable, yimɓe piiɗe, des centaines de personnes maayi ɗo Nzérékoré. Ɗon anndi ko combien de personnes maayi Nzérékoré ɗo? Mamadi no waawi yeetaade goɗɗum ɗo. O yalta kadi, o ombita hunnduko makko, o inna wone candidat ka leydi meɗen. Jam wala ñal wasta yarana Guinéen ɓe. C'est-à-dire wasta yarana Guinéen ɓe laama quoi, en fait. Ɓuri waɗi wonde si mi yii yimɓe gonto no yalta inna, oui, Mamadi, alternative on gooto alaa sina Mamadi. Donc, areme, si ko mi wonno hannde place armée Guinée on, si mi ittugol Mamadi Doumbouya, mais c'est pas grave. Opposition déjà faami ɓe ƴettay disposition. Les coups d'envoi arrivent. Les coups d'envoi arrivent à Conakry. Wattana ila moƴƴa moƴƴa. Une femme qui était supposée avoir son mari à côté, ngal jigawal no nangi tu. C'est-à-dire, wonde si mi miijitike ɗo ni, onon ɓe sikkuɓe men découragé ke, fii Mamadi yalti ɗo o inni o wonay candidat. Ma onon ɓe sikkuɓe, non, mene hannde kadi walli. Eyyi kan, walli ne acce ɓuttingol men nan. So on selaali ɗi piiji ɗi wonno waɗde ɗo, onon sikkude hin. D'accord, très bien. Hannde kadi, en alaa hannde kadi, min on ɗo tolérance, wallahi. Fewno ka fewndiɗen ɗo. Fewnde ko fewnde ɗen ɗo. Jama on fof no doit seeditaade. Ɓuri ko seediti ɗo. Wallahi Mamadi Doumbouya, o yahay ma o yaha. O jooɗaaki go o ƴommini nini, o yahay ma o yaha. A anday a janfike Guinée, a anday a janfike ko a anday a naati ka meeɗa, ka yaltata. Wo non naati memaali ko naataali ɓuri. Ɓay nun a naati Mamadi, a naati. Mi torike Allah, yamirɗo men on, danduɗo on kaalaano ñande ka fokkutuno yoolaade. Allah yamirɗo yo si tawi en fewti e makko, en torike mo ko tawata ko en wawata yottanaade hoore men, en toro mo kanko okka en doole ɗen. Min torike ma Allah okku men polgal no men nangira ɓe. Men nanga on kadi hay e gooto kadi maayata kadi. Men nangira on gooto gooto. Men nanga on kadi, men waɗa on respect o. Mamadi finira mal et il risque gros bout. Il ne s'en sortira jamais. Mi préveni on nu, yo wonu ko annduɗo, yo wonu ko faamuɗo. Moko baaɓe dingiraaɓe ɓen kadi, konto problème woni. Ceerno Mamadou yahay dingiraaɓe ɗo, waste harana Ceerno Mamadou yede. Sina ɗum min ko de wotere arata ɗo. Eno, on ronkay fewtude Ceerno Mamadou yeeto mo. Ko Mahabi Marwan Camara accite. Kono aɗa sikkude na kanko on conseil Mamadi yon. Ko kanko on hannde ndi leydi ɗo fof nde ndi woni bonnire ni. Ceerno Mamadou ko yeeso koye ɓaawo. Gaawal haalaka. Baawɗo on ɗo inde ɗo. Je suis le directeur national de campagne électorale de Mamadi Doumbouya. Kersa ɓuru ɗum. Wiwɗo une transition qui dure devient un danger pour la transition. Hannde ko on faala e transition Mamadi Doumbouya juutu. Bawuri, si tawi laawaaki, immagol yeeto CNRD, hey, konko fokkintin non ko fenaande jokkuɗon, ko samakala jokkuɗon, moƴƴana jama, moƴƴana leydi, si tawi laawaaki, yeetagol ɗum Mamadi Doumbouya e CNRD, immoɗe yeetoɗo ɓe ɗum. On lutta e wowleede fii mum tanki aduna no heddi. Si tawi ɗon felliti ñande bimbi ngu laamu ngu yani, on immoto jindon e ley ngeenaange Lagine, Bawuri yeetoɗo e Mamadi Doumbouya ko gasta kon. So on sikki ɗo on confisquay pouvoir on jooɗoɗon sikkon ko woni kon sabu ittugol Alpha Condé, wona e sabu itta Mamadi Doumbouya. Ko neeɓa kadi très tôt. Ce qui la perd, ça va pas le rater. À très bientôt. Fodé Image Yallo.